محمد بن عبد الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام، ورضي الله عن شيخنا أبو البركات أبو الفتوحات سيدنا أحمد التجاني رضي الله تعالى عنه، ورضي الله عن شيخنا وحبيبنا الحج أحمد التجاني ابن محمد سراج الدين رضي الله تعالى عنهم أجمعين. بندرابي جولبي من calmini on min juurima on min ñaajima on duwaw dendaangal heɗotoɓe walla yeeɓoɓe e hettiyankoɓe ayawo men Hoodere TV. en calmini dendaangal golloɓe e tele ɗe, en calminaɓe rewɓe e worɓe, sukaɓe e mawɓe, goomuji ɗi pop en calmini en juurima en ñaagima duwaw. hande noon yewtere pine weeti ardani en ko ndiɗo mbaadi hono rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam qal addinu nasiha, diine ko laaɓodir reedu. hande noon yewtere nde laaɓodirowo emon reedu o yiɗi laaɓodirde emon reedu ko hitande nde ganduɗa hesere nde gonɗen e dow munde. hitande yo Allah waɗan en hen barke e yaajede e arsugo e suurede yurmede Allah e yaafede bakkutuji e ɓeydanede cellal e kisal e ndenka. en beltinima bandiraɓe ɓe foof. hande noon yewtere nde ko yewtere arde e saaha mum. eɗen gandi saaha mo gonɗen o ko saaha baɗɗiɗo e kala jogiiɗo jawdi nde ganduɗa ene foti ittude asakal. harana rawane o ha harana hikka o woni hitande timmude. wonɓe ganda holko woni hitande, won sikkoɓe hitande ko 31. ala ɗum ko lebbi tiwbakoɓe, lebbi alliyankoji, ko lewru harana ha dartomo wuuri. fodde ko golluɗa e ɗin lebbi 12 Allah sohli e ma e ndeɗon hitande caggal farillaji ɗi e sunnaji ɗi. farilla goto nanɗon e ɗiɗon lebbi 12 walla farillaji ɗiɗi nanɗon e farilla biyeteɗo sawmo ramadana koye nder lebbi 12 he woni. Allah rokkino en wadde ɗum. joni noon lewru ndu ganduɗa waɗɗino asakal paamon so tawi harana yoni hitande nde to maayi hitande hesere naati. harana hikka o noon ko ɗo woni ɗo waɗɗi jogiiɗo jawdi ndi foti askude yaltina hen asagal. eɗen ngara hen fi zakati wahya ibaratun an malin maksus. ganduɗa yaltinde asakal ko adi foof ko rewirde ɗum Allah tabaraka wa taala. Allah winoma iqami salati wa ita'i zakati wa sawmi ramadana wa hajjul bayti liman istada ilayhi sabil. oɗo zakatu noon koye ko ɓeydare ko guittata aɗa totta miskineɓe e wasɓe ganda ibnu sabili en ko dokkataɓe ko andu ɗum ko ɓamtare e ma, an taw a famani cikka ko ustare. ko saabu ene weeɓi saabu ƴeewa ko guittata asakal ɗo banggue rubu uji biyaɗi ɗi walla noon ko guittata ujunere fodde ujunere fof ko mbiyeɗa ya ittu hen ko paama e nder lewru ndu ko cakkorɗa ko ɓuuri ɗum hewde. ɗum noon hora ha wono konngol Allah ko wima ya ittu zakat.
paama kala lewru aɗa sakko aɗa waɗa ñiiri kosam aɗa rokkira kalisaji aɗa rokka bandirama ko dokkaraɓe ɗon ko sa rendini ɗum andu ko Allah wino ya ittu ko andu ko dokkara ko ɓuuri hewde toon ko dokkal kono ɗo ko zakat ɗo ko zakat won firdoɓe ɗum ganduɗa ko sa firti aɗa ferde aɗa wawi famde hen ko laaɓal sabu jawdi ma ndi golluɗa hitande ndi foof yama sa itti hen asagal Allah ne rokkuma bonus goɗɗo mo ganduɗa ko jiida eko dañata eko jeeyata basalle walla e jeeyata suppam walla eko nandi hen pour paama ko adi foof ko dañji an mal maksus an malin maksus jawdi heerindi yu'khazu min malin maksus jawdi ndi so tawi itte ko nokku keeriɗo wona sa itti e ndeɗo sa itti nduɗo lewru walla lewru aronu ɓayda tan kam hitande hesere naati so fayima lebbi ɗiɗi kadi aɗa itta ala wona noon ko nder hitande lebbi 12 ɗi foof gittara hen tan ko ñalawma goto walla balɗe ɗe déclara mbawa famde ɗum ɗo gittata asakal lebbi 12 ɗi foof Allah wima ko ɗiɗo ñalawmaji tan gittata totta miskineɓam Allahu akbar on jeebiɗo wasi wadde ɗum noon iza balaga qadaran maksus so tawi yettima e nokku mo ganduɗa keeriɗo ene wawi wonde taw ko hitande heerinde ene wawi wonde kadi ko joguiɗa ko kadi taw ko jogogal ngal ganduɗa ngal ko jogogal keerigal Allahu akbar joguiɗo wi ala jogaki fi zamanin maksus aɗa firlata ɗum noon joni hitande timmi a heeɓi kam sarɗi jogogal ngal koko jogogal timmugal ko an jeeyani hoore ma a heeɓi sarɗi joni noon sa itti aɗa rokka ɗum maksus yimɓe ɓe ganduɗa yimɓe heeroraɓe basɗo miskina ɓi lawol e ɗeɗon gueɗe fodde jeetato jangtaɓe walla jeediɗo kono noon tajibu ene waɗɗi alal hurril muslim asakal ne waɗɗi dimo julɗo zakaran gorko kana laati awwal unsa debbo e gorko fo asakal ne waɗɗe mabɓe so ɓe mbawi askude yoɓe gasku walla ƴettude seeran ɓe anduɓe gaskanaɓe ɓuuri sellude ɓuuri moƴƴude sagiran walla ni taw ko cukalel on yo askane aw kabiran walla ko mawɗo yo askane so tawi yettima yon duuɓi wawa wadde asakal kono noon ko selli ko yo seeren ɓe daro balla yimɓe ɓe aqilan kaqqillo taw noon kadi ko juulɗo gorko kellifaɗo walla juulɗo debbo kellifaɗo walla taw ko juulɗo kono ko cukalel walla taw ko juulɗo taw ko kangaɗo walla taw ko juulɗo taw ko mawɗo nayejo bawɗo o addude seeranɓe mbawa walludemo walla anduɓe mbawa walludemo ene moƴƴi aw gayri e ko nandi fa nisabu zahabi nisab kanŋe isuruna dinaran min kelleje nogas nisabul waraqi nisab kalis 100 dirhamin temedde ɗiɗi mbuuɗu bismillah wal wajibu ko waɗɗi min dhalika ko haalaɗo rubu'ul usri nayaɓal sappo ay so filliti wadde ɗum joni noon kala o fecce jawdi ndi pecce sappo feccere sappo ɓiire nde o feccitande pecce sappo feccere sappo ɓiire nde o rokkira ɗum foɓɓe rokkede ɓe kono noon iza balaga hawlan kamilan so tawi yettima e hitande timmude wa kana laatima milkan kamilan taw noon kadi koye e jeel timmugal ɗo koto banggue ñawore haalisi ma en garto hen saaha goɗɗo inchallahu taala wahya al iblu zakat goɗɗo o fi zakati ni'am woni asakal nemoraji wahya al iblu so tawi koto beyi walla baali en omo limtanma ɗo wahya al iblu ganda ko wayno gueloɗi wal baqari nayyi walla ganami nammiri be e baali ma'lufatu ganda ko
أو صائمة الله آملة أو مهملة ko ganda gueɗe ɗe gadda ko nemoraɗi gondaɗi ko beyi baali nayyi giluɗi eɗo banggue jahori ko ɗum woni ko askete ko ɓuuri ko labde wala tajibu fi ghayriha waɗɗaki e ko wona ko limtuɗen ɗo ko ɗeɗo gueɗe nayyi walla ɗeɗo gueɗe terɗe kallen gueloɗi beyi e baali e nayyi ɗeɗo gueɗe tati sabu sa wi wal ghanam tan hankadi a nanni mbeewa e mbaalu joni noon ɗeɗo gueɗe tati ko wona kanƴe ko wayno o wi wala tajibu fi ghayriha min al ghayli ko wayno pucci wal bighali e mbam pucci wal himari e bamɗi ɗeɗo gueɗe wal raqiqi e jiyaɓe ɗeɗo gueɗe gona gasketeɗe ko wayno pucci e mbam pucci e bamɗi e jiyaɓe wala filmu walladati min azzibai wal ghanam ko wayno boyi jibina dammiri ndi dammiri jibinandi ndin asketaki walla dammiri jibina boyi asketaki o suruɗu wujubi ha sarɗi baɗɗogol jaltigol asagal an yakuna nde laatoto nisaban nisab o kamilan ko timmuɗo milkan jeel kamilan timmugal hawlan hitane kamilan timmugal allahu akbar amma al iblu so tawi ko gueloɗi fa fihi kullu 50 kala gueloɗi 5 satun ko dammuwol jaltinta sa heeɓi guelo 5 jaltinta ko dammuwol mbeewa walla mbaalu wahiya no ɗum noon ngol ɗon dammol ngol jaltinta ma aw fat ko timmingol sanatan hitande wa dakhala ngal natani fi sanati hitande saniyatan ɗimmire ma aw fat sanata taw ko dammol timmugol hitande wa dakhalat ngol natani fi sanati hitande ɗimmire mina da'ani noon jaltinta asakal ngal koye baali in kana fil baladi so tawi baali ɗi ɓuuri baali gonɗi e nokkuma o walla addanu baali wal ma'zubi sawa'un poti beydi e baali ɗi poti e nokkuma o wuro ngo ɓuuri hen hewde jogui bey e baali abidda'ani aghlaba walla baali ɗi ɓuuri hewde amma iza kanat so tawi laatima المعزوبي دي أغلب برجال فصات منه دمونغول كهين إلى تاسي هكذا جلو دي جاني حنكدي كدمول غور جلتنا فإذا بلغ أشرا ستوي هبي جلو دي سب ففيها ساعتين جلتنا دمي دي بيدي ولا بالي دي دونون إلى 14 ها كبا جلو دي سبو إني فإذا بلغ 15 ففيها 3 ساعات صاحبي جلو دي سبو جوي جيتا دمي تاتي جوني نون كلا جلو دي جوي ko dammol kala gelodi joyi ko dammol so woni gelodi 15 ko dammule tati so woni nogas ko dammule nayi so tawi woni nogas joyi ko dammule joyi tawi woni non tan ha ngabbi fa fiha 4 saatin idha balaga isruna so tawi woni nogas fa fiha 4 saatin ko dammule ganda nayi ila 24 ha nogas e nayi fa idha balaga 5 idha balaga 25 so hebi gelodi nogas e joyi ila 35 ha ganda capanɗe tati e joyi fa fiha bintu labun e bintu makhadin وهي التي دخل في السنة الثانية بنت مخاد أو توقف هبي هتان في السنة الثانية هتان دمير إن لم يكن له ستوي لا تناكم فابن لبون يو يلتن ويريم ابن لبون بيبا كسميو وهو ما دخل في السنة
في السنة بعد هب تمين بهتان الثالثة تتبين تمين هتان تتبين فإذا بلغ 36 غنداكو شابان تتي اجيغم إلى 45 ففيها بنت لبوب بندراب مصيبة الدو من كلمني من جوري من ياغي مدواو من بلتني ما on kadi no fi eden kana do yewtere men pine weti taw ko arnde lomtade bandirabe be wawbe wadde ko mbaɗaten ko eɗen ngari eɗen mbaɗanaɓe ko mbaɗaten ko sikki ala en jafnima dendagal heɗiyanke ƴettunoɗo tamun ene heɗo en en ñaguima dendagal ko fewi labasuɗa immori koto subhanahu wa ta'ala ko saltiɗi hen ko fewani hen ko ɗemɗe men en ñaguima yafuy no hannirni ko musiɗo mon kodɗa ba gorko mo gundaga gural boyli wele ndiyam moƴƴa ngari ƴogol wuro Cheikh Sirajuddin Seydi El Hadji Mouhammad Saïd Ba radiyallahu ta'ala anhu kono noon ko nguɗiɗini cuppiriɗo e wuro men teddugo ngo wuro men wiyetengo Kaolack ko noon kadi e legal wiyetegal Casaville bandiraɓe musidɓe tedduɓe gonen e jaam assalamu aleykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh أعلم بالأحوال فهو الحكيم وهو ذو المحال وخامسا لا تكثر الشكوى على غير الإله فهو كاشف البلاء شكواك للغير بلا حصيل أيضا ينافي صبرك الجميل